Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ko salminde moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamina. On jii dental men Dental Diine TV nani kala mo waɗano abonné ɗum ɗo tan jahata YouTube binda Dental, binda Diine, mbaɗa TV jiyangal, mbaɗa abonné. On saha sa waɗi abonné a gayni ma dañ ɗeɗo alluje naata e portable ma aɗa janga ko jangde codol waɗa ɗo. On jiino labtiri ceer ɗum ɗo noon son naati toon noon onon wonɓe toon Dental Diine TV ɓe, suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen, ko wiya tan ko yo mbaɗe hen balle moɗon e jingere moɗon. Goto kala anda ngoɗo heblo ko heblo muɗum, ko jangde muɗum, wadde anne ko hen jeeɗa kalɗo mbawɗa wonde. Woɓɓe kadi nana Facebook ene janga hen, e woɓɓe kadi nana banggueji goɗɗi ene janga hen, wadde an gonɗo hen aɗa janga hen o kalɗo mbawɗa wonde. Amin ñaaguima ballal nde mbaɗanta min ballal faade e Dental Diine TV wawa jangguinde no yiɗi jangguinirde ni. Numéro o noon ko 77 906 14 81, mbaɗa yaya mbaɗa lijiya WhatsApp. On saha noon ƴeewa ko mbawɗa e doole ma ko a jinguira Dental Diine TV. Ɗeɗo men golle jahoje mbawen dañde ngoɗo heblo kebluɗen ɗo ngo no yariri yeeso ha yetto e dow jaam. Alluwal gadangal adi gadi ngal woni ɗo, ngal ɗo alluwal gadde ngal on jiinan ɗo winda goo. Ay oɗo goo jangguintuma ma andu no goo windirte nani. Ay goo ko ni tan windirte. On jii ɗum wadde ngal ɗo alluwal goo ko hen tan jangata ko wiyete allifaji gonɗi e Qur'ana ɗi fu so ndindi yaltani ɗo henne. Ko jangate Qur'ana ko e hewde e arab e hewde, allifaji mum e hewde ko ɗo kaaɗi. Ɗum noon tonga men ɗo ɗone kala ko fate a ko jangate a e hewde yaltani ɗo. Wadde ngoɗo heblo sa jangigo a wawigo ma waw hen alkule ma Qur'ana arab, ma wawi hen pularne. Ɗum noon wadde ngoɗo heblo ko jingere wawata ɗum wadde goto kala waɗe erago faade e muɗum tawde en cuwato fuɗɗade jangde nde. Wadde amin bismi goto kala jiɗɗo jeyede hen, bisimilla mum e nder hen. Kala jiɗɗo jeyede hen, bisimilla mum e nder hen. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, ko jiɗɗo tan wiya jangude e sifa newiɗo keeɗiɗo jawɗo. Heɓe mbino jiyata bindi yo balle no jiiri bindi. Ɗum noon wadde ngoɗo heblo sa naati e maggo a jangi a gayni gila goo ha capan ha no wata jeetati, andu kala ko jangeteno hen a jangi a wawi. Yo Allah hokku en nande e famde, nanirde Allah e arirde Allah e jangirde Allah e famirde ko famete ko taw ko Allah faanda hen. Ɗum noon wadde ngal ɗo alluwal goo allife hewde ko ɗo haaɗi. Allife ko jangate ko e hewde andi ko ɗo tan allife haaɗi. Ga noon ko ha ganda allif so adima ene wayani, hakkude bindol ene wayani, sara bindol ene wayani. Kono noon kadi o monɗo dari tawɗama koye dow bindol andu ko allif tan woni ɗon, o wiya allif jowiɗo. Wadde ɗo tan mbawata ɗum, ɗo mbawata andude allif no windirte, ɗo mbawata andude allif jowiɗo ɗo fawete. Allif o noon so tawama e wattande bindol omo wonde e goɗɗum, ko ɗo mbiyatama allif taƴƴo. Ɗo noon so wayini ɗo mbiyatama ko tiginte. Ay tiginte. Wadde allif ko jangate allif e hewde Qur'ana o dow ha less, allifaji mum fof so rendi ɗo tongi
ɗo tan jangata mbawa ɗo kala ɗo jiiɗa allif ganda, ɗo jiiɗa allif jowiɗo ganda, ɗo jiiɗa allif taƴƴo ganda, kala ɗo jiiɗa tiginte ganda. ɗo tan so ɗiggi ngal ɗo alluwal gotal ngal heewani kono a jangi hen dendagal allifaji gonɗi e qur'ana e dendagal allifaji bindeteɗe e defte fof. kala allifan kadi a dursi allif, a wonti gando allif, kalɗo allif winda a wawani andu ko ɗo woni a wawani. alluwal ngal ɗo ko allif tan janginte hen, allif nani, ɗo ko wiyete ko allif jowiɗo, ɗo ko allif taƴƴo, ɗo ko tiginta. gasi ɗo tan mbawata allif. ɗo sa wawani ɗo hoto tampi hoorema a yahani. wadde ganda so adima ko ni wayata, hakkunde bindol ko ni wayata, sara bindol ko ni wayata. ɗum ɗo noon ne wayani hatta ko allif won ɗon ha joni. wadde saɗa winda amin ɗum ɗo ma ara hen, ani saɗa winda iyaka ɗum ɗo ma ara hen, sa winda arrahman ɗum ɗo ma ara hen, sa winda isa jaa o ma ara hen. wadde andi ɗo tan woni codol ma jangde allif, mbasa yaltude ngal ɗo gandal, janga ɗum ha mbawa ɗum, ƴetta kuɗol ma e karnema, binda allif, binda allif jowiɗo, binda allif taƴƴo, binda tiginte. ɗum to ɗiggi ganda noon ko ɗum wiyete a mawɗo e pular, ɗum woni a tokoso e pular, ɗum woni a poɗɗo e pular, ha ganda allif e a potodiri. ɗum ɗo henne ga ko pular, ga ko qur'an walla arab, kamɓe nandi yaadu. qur'ana e arab kamɓe nandi yaadu, to bange polle maɓɓe kamɓe nandi, to bange sidda maɓɓe kamɓe nandi. kalno pular foɗirta qur'an sa ƴeewi ma taw ko noon foɗiri. kamɓe nandi yaadu hay hunde ɓe certani kamɓe ɗiɗo. kala min tan e qur'ana e arab a fooɗani andu gane foɗata. kala minda qur'ana e arab ene fooɗi gane fooɗa tan. a winde qur'ana arab a siddi gane ko sidda tan. kamɓe nandi yaadu hay hunde ɓe certani. wadde janguɓe qur'ana ɓe ɓenne beeli janginde pular, kadi jangude pular kadi ɓe beeli janginde qur'ana arab, teskede kamɓe nandi yaadu. ɗum noon wadde hoto haqqille ma jiiɓo hande ala ko janguɗa so wata allif ɓolo nani, allif nani ɗo haaɗi. ga noon addira ko ha ganda allif so adima ni wayata. a tawimo hakkude bindol andu dow tawɗamo o moni, hakkude bindol ko ni wonata dow to wi alif taƴƴo, ɗo alif jowiɗo. mi wowi defte goɗɗo noon mbawa ɗum windude e clavier he, wadde ko oɗo ɓe kewi hutorade o ko wiide arrahman, ɓe donko wadde oɗo e dow hen, ɓe gadda oɗo lomto oɗo, teske fof ko porgal nani. wadde saɗa fooɗoya ma taw foɗirte portal dow ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. ayde wadde saɗa faami ɗo tan a garoyi e masɗe he, so yama portal dow tan ma andu foɗirte ko allif walla allif jowiɗo walla allif taƴƴo. ndeka andi pollena e nder portal ko ɗo yaltata ɗo wona ɗum. noon wadde nde ɗo windande hoto jiiɓo hen, ala ko janguɗa e mayre so wona allif tan. allif allif binda oɗo allif ha mbawamo, sabu ko ɗum woni windandema goo ko allif tan janguɗa hande. hoto jiiɓo ƴettu tan kuɗol ma aɗa winda allif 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 ha mbawa allif. ɗo noon ganda oɗo allif mo jangumi o, so tawama hakkude bindol ene wiye allif jowiɗo dow, ay ko jowaɗo ko dow o yowi, ɗum saabi o wiya allif jowiɗo. oɗo allif ne ko kanko wonɗo ha joni, nokko yadanno o ari ha ɗo o ronki ɓennude wiya allif taƴƴo haalaka.
allif taƴƴo haalaka waɗa wiya allif taƴƴo ɗo ko tiginte saɗa winda amina walla adama en oɗo mayi ara hen wona famide o sa andamo sa yawi windu amina walla a dama mayimo hen ɗum noon waɗa ɗeɗen karfeje tan jannguɗa hankadi ɗo allif gasi qur'ana o dow ha less ko jangata alifaji gasi a tongonama ɗum ɗo tongo hen janga ɗum ɗigga mbawa ɗum mbasa heñade heppude e amde e sikkude a janggani andu ko an tigui janggi saabu kala allif nani allifaji ɗi e hewde kamɓe foof soɓe ndendi ko oɗo allif goto lomtiɓe dendagal allif jowiɗo janggueteɗo oɗo allif jowiɗo goto lomtiɓe dendagal allif taƴƴo janggueteɗo oɗo goto lomtiɓe dendagal tiguinte janggueteɗo oɗo tiguinte goto lomtiɓe gasi oɗo a mawɗo goto lomti dendagal a janggueteɗo mawɗo oɗo a goto tokoso lomti dendagal a tokoso janggueteɗo oɗo a podɗo dendagal ko jangguete a podɗo oɗo lomtiɓe gasi wadde ɗo tan jangata paama ɗum mbasa woɗɗinde haqqille ma o jiiɓa hoorema wadde ko allif tan jannguɗa kañum e a gasi allif woni a gasi joni oɗo allif noon no jirɗa oɗo a wayni anne ko noon allif oɗo wayni o arti o wayni kono yaltani oɗo allif yaltani ɗo on paamiɗo moƴƴude wadde sayama ko jannguɗa hande mbiya hande de windinam adina nde ala ko janngumi so wona allif gasi a laɓɓini haalama hande de ala fof ko janngumi so wona allif mi allif tan ali ɓolo aɗa anda sinno andi oɗo allif nde mbawɗamo nde kala ko wiyete allif ko ɗo woni wadde a andi allif gam a serti allif kala ɗo jiimi allif mi janggani mi anda ko oɗo allif mo janngumi ɗo woni mi famani o allif goto jangguiranmi dendagal allifaji gonɗi e qur'ana ɗi fof so ndindi oɗo allif goto jangganmi wawa ɗi fof law gotol wadde noon mi anda ɗo so adima no bindiram momi ɗo mi anda hakkude bindol no bindiram momi ɗo mi anda sara bindol no bindiram momi ɗo mi andane ha joni ko wayni ko wasa funtudemi ko allif won ɗo henne kono o wiyete ko tiginte ɗo inde makko ɗo ko tiginte o wiyete ɗo ko allif o wiyete ga ɗo wiye tiginte gasi ɗo ko allif o wiyete allif jowiɗo eftaji ay ɗo fof ko allif won ɗo ganon ko tiginte o wiyete wadde gandaran ko allif woodi e tiginte gasi tongoɗa ɗon ala ko woodi so wona allif e tiginte ɗum tan woni ko jangate hen allif wayani tiginte wayani ga noon ko ha ganda allif o so adima wayani hakkude bindol tawɗamo o wayani sara bindol o wayani gasi ɗo noon ko allif nani ko ni wayata tiginte ni wayata hankkadi andi ko wotan ko allif e tiginte tongoɗa tan allif tiginte ha ɗigga allif tiginte gasi a andi a wawi ga noon garta ga mbiya oɗo allif de so adima ko ni bindiram momi hakkude bindol ko ni bindiram momi sara bindol ko ni bindiram momi wadde ɗo ton ɗo gandata ɗum gasi wadde ɗo so adima wayani hakkude wayani sara wayani wadde mi anda tan ko allif tan janngumi e tiginde mi wasa jiiɓade hande ko jannguɗa mbiya hande mi janggi allifaji ɗi fof mi janggi kala tiginte mi gayni allif mi dursi tiginte
hankadi mi wonti ganndo allif mi wonti ganndo teginta qur'ana o dow ha less kala ɗo jimi allif mi andi allif kasi ni foti wona ɗo noon ko ganda oɗo allif mo janngumi o kanko tan goto janngumi hande kono ɗo noon somi tawima dow ga mi yiyamo allif jowiɗo ko ɗo tawmomi no wayni allif taƴƴo wiyeteɗo allif taƴƴo ayde allif taƴƴo waɗo ko allif tan ɗo ko allif jowiɗo dow ko dow o yowi ɗo ko allif taƴƴo allif jowiɗo allif taƴƴo gasi ɗo no wiyete mbiya allif ɗo no wiyete allif jowiɗo ɗo no wiyete allif taƴƴo ɗo no wiyete mbiya allif ɗo no wiyete allif jowiɗo ɗo no wiyete allif taƴƴo ɗo no wiyete mbiya allif ɗo no wiyete allif jowiɗo ɗo no wiyete allif taƴƴo ɗo no wiyete mbiya allif ɗo no wiyete allif jowiɗo ɗo no wiyete allif taƴƴo ɗo no wiyete mbiya allif ɗo no wiyete mbiya allif jowiɗo ɗo no wiyete mbiya allif taƴƴo ɗo no wiyete mbiya allif ɗo no wiyete mbiya allif jowiɗo ɗo no wiyete mbiya allif taƴƴo hankadi mi wawi jangde nde mi adda kuɗolam e karnam mi winda allif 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 hami anda on sa mi waɗa ni ha ɗo mi fooɗo dow ɗo mi allif jowiɗo allif jowiɗo allif jowiɗo allif jowiɗo hami wawa ɗum mi waɗa ɗon yeɗɗo allif oɗo mi fooɗo mi ha less tan gasi mi allif taƴƴo wona kadi mi andi allif jowiɗo allif taƴƴo ko ɗo gandi ɗum ɗo noon mi anda wotan ko allif e tiginde ɗo tan gandami mi settiɗo ala ko woodi so wona allif e tiginde nde ɗo windande wootere somi ɗiggininde hankadi mi yalti e majjere ko wiyete allif kay min certi mi wonta janngude allif sona mi winda allif mi janga allif mi ñalla hen mi hiira hen nde wonata janngo hankadi mi wawi allif mi serti e majjere allif ɗum noon wadde kaaɗen ɗo kala jiɗɗo jeeyede hen ya Dental Dina TV mbaɗa abonné naata toon jiya windande nde aɗa janga hen aɗa walla hen aɗa janga hen aɗa walla hen aɗa janga aɗa wawa aɗa jangine aɗa wawa anne jogo jurum janginowo ƴetta kalmane foti foof neldamo o waltoro e haajuyon makko oɗon gandi courant o jeeya ɗum wifi o jeeya ɗum connexion mo waɗato o jeeya ɗum balal ngal wallo ngal o walli on kadi ballemo no walliri on kadi ballemo no walliri on onon wonɓe YouTube ɓe mbaɗe noon wonɓe Facebook ɓe mbaɗe noon e kala jiɗɗo jangude hen e janga hen kala ɗo mbawɗa wonde anne waɗa hen jingere ma tawde aɗa jangguine ɗo gonɗa ɗo anne a yiyanimo holno jiidatamo ƴetta seeɗayal ma nulda mbiyama ceerno nda waltoro jangde men nde mbaɗa noon e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o gara mbiya ko min kaari gonɗo nokku kaari mi waɗi hen balalam e jingaram saabi Allah yo yaaru yeeso yo selli kono ƴetta kalma mbaɗa e poos ma ñaama ñamina ɓesgu ma garta e mbiya on jarama jokke golle ala an a wiyani jokke golle woni jokkude golle ko ƴetta ko poɗɗa wadde hen ko mbaɗa hen on saaha mbiya jokke golle walla mbiya jokken golle kam ay jokke golle jokkitata golle kala mbiyo jokke golle on ko jokkitowo golle jokke golle addu ko jokkite golle addata ha gayna mbiya jokke addu ko addata ha gayna mbiya jokke golle on paamiɗo moƴƴude 00 221 77 906 14 81 mbaɗa hen ko mbawɗa e jingere ma
walla an keso jiɗɗo naade dental diine TV ɓe hen ko toon cuɓi naati ɓe hen noon koto WhatsApp to nan toon galle janguirɗo an jiɗɗo jeeyede toon o rewe numéro he 00221 77 906 14 81 ngara bindoɗa jaahaɗo dental WhatsApp to so naati e portable ma ñifa connexion ma gona e janggude wo amma noon YouTube kam ko ma tan keɓa connexion timmuɗo walla wifi ma jangguira connexion wifi an noon connexion ma heewani eto yaade dental to bindoɗa toon ɓe kalanma sarɗeji ɗi nana jaɓa bindoɗa ngara jangga. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah on gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin.